weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to hudallaya tarwo denduɗi kon waktu yoni hato lumbola haneru kame ferlo kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal suudu sarɗeji ndu leydi sénégal uditi demuɗum hande lulde budgétaire ma rewɗon jagorɗo faggudu gendi leydi sénégal to leydi mauritanie hoorejo leydi mum ne jokki jokkodire toon to union européenne joɗorde mum to bruxelles lamorgo leydi belgique ma en ketto e kabruji men musidɗo men alhassana oumar mbothia to leydi mali kene tolno ujunnaje joyo e temedde jeetoto e ɗiɗo taw ko mission gollotoɓe laafaji mbulaji hakkude militaire kame civil tawitinoɓe to adila hokkame kiɗala kala kaɓɓi bagage mumen noga senayi nduɗo hen lewru jalti leydi ndi e wiide joguiɗo konngol oɗon a mission to leydi guine Conakry géré coréenne ko wuuro tawetego e lawol faade Côte d'Ivoire ko laamu ngu hanno ko ɗum woni ko waɗi hanki so tawi kay ko hadde yeyde leɗɗe pharmaceutique e jeere hewɓe juukama maɓe gon temedde kala mum hanki darima yeeso procureur beddama e kaso kabruji men mana hatto Burkina Faso Niger Côte d'Ivoire Nigéria Union africaine Tunisie Maroc ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade ɗum jeeyi sababu edmark koccatal daringal darnangal guila hittande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e nayyi woni 1984 holko saabi on société darnede toon to Malaisie gam seedede ko yimɓeɓe ñamata e ko jarata e ko poppoto kala alana ɗumen cellal ɓalli haydara ɗum jeeyi sababu noon edmark ko société mawɗo hande o kuptidinɗo windere nde kala ɓe pewnata ko produit ji ko fati bio aɗa yara tan aɗa yiito hen cellal ɓalli maɗa an neɗɗo joguiɗo caɗele ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala hen sifa no wawi wade so tawi gonɗa koye Dakar lamorgo leydi Sénégal sa jokkodire edmark ma waw yaade ha toon mbaɗa consultation ɓanduma kala ɗum noon yoɓete ko ujunere mbuuɗu maɓe jiitu kala ko gonduɗa ko wona ɗum ko noon edmark ɓe jogui ko produit ji moƴƴi taw kadi ko cafroji ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon on gonduɗo e ñaw biyeteɗo drépanocytose eɗen gandi ko ñaw mo ganduɗa musata ko ƴiye soora naata e ɗaɗi kala on neɗɗo noon joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala joguiɗo seero sattugo donkowo yaade dow wuuro kono ne kadi asma cattuɗo no feewi fode sa ɓattima oɗo hen société ma dañi hen jaam edmark so tawi aɗa hutoro produit ji mabɓe ene artirma ha e duuɓi maɗa ene dirguita Grèce on neɗɗo jaaɗo ha dañi ɓandu nonne kadi neɗɗo jiɗɗo ɓandu ene wawi walludema daña ɓandu taw kadi wona ɓandu Grèce no yaafa ko wona ɗum ko noon edmark ene haaɓo ñaw biyeteɗo diabète cancer sukaɓe taratoɓe leecce debbo donkuɗo ɓesnude joguiɗo caɗele goragu joguiɗo caɗele to banggue jimde ñamde ronka ñamde ko nonne kadi kala e mum de edmark ne artirma ha e sifa mbaji maɗa kala prostate yoga e ñabbuji goɗɗi taweteɗi e neɗɗo kala sa jokkodire edmark ma yiito hen hoore maɗa ko société baɗɗo fayida hande taweteɗo e nder jokli windere kala kono kadi hande mo ɗaɗi mum puɗi feeñi e nder leydi ndiɗo hen Sénégal kala so tawi noon an neɗɗo jambitowo yogay ɓalli muusoji koyɗe mum koppi mum ƴiye mum kala mum ko wawi wonde sa jokkodiri hen ma wi alhamdulillah aɓe jogui café e produit ji goɗɗi kala fof ko bio a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓalli maɗa sa yiiɗi jokkodirde e oɗo henno société dariɗo e temedere e dow temedere kala gam wallude yimɓeɓe ha mbawa safrade ɗum noon mbatta ko 00 221 77 658 88 42 walla mbiya 77 658
88 42 musidɓe tedduɓe edmarka ene walla yimɓe kadi ha daña golle sa jokkondire mabɓe jiɗɗa koye gollodirde mabɓe ma gollodire mabɓe keɓa produit ji jeeyɗa e mabɓe ha an hoore maɗa mbatta yeyande hoorema walla mbatta liggodirde e mabɓe mbadden danɗo faade edmark ko société malaisie jilliɗo hande o e nder windere nde kala musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiiɗo hen lekki ari dow men woni gorel te hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorel teya ɓe ceettima e muɗuma ko wayno dogam site kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawo gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoridi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje tuƴiɗo tonkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorel te joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heɓtinde hoore maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te sa yeehi to site internet mo gorel te a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorel te so tawi ko tongode gorel te gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Gaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 0 gonɗa ko Wourossogui Habi Seck mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorel te e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase jeegoma yarkomaa hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Sar to karalagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba ha mbawon yidinata mon ɓosoje ñaguime yaafu en feewi dande noon ne nanggano feewi jeeyi sababu ko durmoji jilliɗo o saaha gonaɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall tawaɗo taw ko from global gatwayi taw kadi ganduɗa ko toon to Bruxelles taw koye union africaine dañi toon sifande garɗude ma won hedde projet ji joyya taw kadi fati koye faggudu cata kewɗe ɗe ene ɓamta gendi leydi Sénégal haɓade jonde wasam gollago transport ya ngara awo ma jikkaɗɗe gendi leydi ndi nonne kadi ndema ha e fannuji wittu goɗɗi kono hanki mawɗo ndi o suuti toon dande Afrique hande ɗo yarata ɗo gonangal mum o haali koye dowinde Afrique kala wona tan Sénégal hayso arti e calɗi cate ɗi Sénégal tambi hande o gam yidde umminde faggudu mum beele kadi wawande ɓesguji mum kala kono kanko mawlidi o waɗi défendre Afrique no feewi ɗon ɗo yeeso union africaine suudu sarɗoyeji nde leydi Sénégal lulli mum hande nde lulde noon ma ya ha wona balɗe e banduma gam yurnitade ɓe to golle leydi ndi Sénégal ha tenti noon
ɓeto ɓetanteɗen jagorde golle kuccanaɗe hitande fande nde e yurnitade kadi golle jewtuɗe kala kame projet ji baɗaɗi ma riwi ɗon noon wonande jagorɗo finance gendi leydi ndi Sénégal kono kadi koya dow yurnitade gueɗe batteɗe ɓeto muɗum ko wona ɗum ko noon caggal nde oɗon session uddita ɗen jagorɗe Benno Bokk Yakar kene wona balɗe ɗiɗi jindiri e Amadou Ba hoore jagorɗe gendi leydi Sénégal kono kadi ko mbir Benno Bokk Yakar 2024 toon to kin fadda place ɓe mbawi yewtidde ko fati banggue toɓɓe kewɗe taw koye tifa lappol mbadi parrainage wonande Benno Bokk Yakar keddorɗen koye leydi Sénégal gartaten koye leydi ndi Sénégal ko fati e banggue communiqué mo ganduɗa oɗon communiqué yaltin ɗum ko catal tambingal ko fati banggue leɗɗe ɗe pharmaceutique aji ɗi leydi ndi Sénégal ɗum noon ɓe garti e yaññade no fewi ko fati banggue wonande poɗɗe ƴetteteɗe taw ko haɓade mabɓo ko wayno dolurima ha e leɗɗe goɗɗe kala firfex ɗen kala oɗo saahaɓe kolliti koko yowa de tawno won borosaji naɗɗi hen ɗi ganduɗa oɗo saahaɓe kolliti ɗeɗon gueɗe kala koko yowa gam rentade ha luskoji mum mbawa gasde ha laaɓa ɗum noon kala mone ƴettanno leɗɗe cifriɗe paadi noon fatude produit ɗojjo en mabɓo en ɗen gueɗe kala nde jomumen ɓurata rentade e nder ɗin pharmacie ji ha keɓoya hen ko ɓuuri labde moɓodiral timmugal ma yuɓɓine Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗum noon latoto ko ñande nogas e jeetati nduɗo hen lewru aset sanga 15 heures ɗum waɗata koto juma mawɗo mo Dakar juma mawɗo mo Dakar ɗon erodiri moɓodiral gam oɗo saaha wullitanade piggal musgal ngal watte muɗum Falasɗin naɓe jamma e ñalawma ko kure e bomboje pittali ne guittire taw kadi guittirte ko jeygue wulgue jaw ɗum noon Sénégal naɓe taw koye pete taw koye calɗi hay cete e pelle kolliti no tidde yiide ɓeɗo hen no julɓe no mbardirte ni jeeyi sababu ngal moɓodiral gam wullitanade wonande Falasɗin ɗeɗo hen gueɗe nde nattata ha laaɓa boowal laaɗi diwoje ngal AIBD gollotoɓe taw koye service ko fati e banggue ɓe kolliti koɓe natanoɓe hofgo juuɗe service mo ganduɗa service mabɓe ɓe kolliti koɓe natanoɓe hofgo juuɗe service renseignement ji ɗi ɓe kolliti koɓe natanoɓe hofgo juuɗe to boowal laaɗi diwoje ngal DAS ɓe kolliti gon hofgo noon jogori latade ko 2 e 2 lewru novembre ɗum ko sifanode lewru juin ha hande ala ko gasi haydara ɓe kolliti koɓe gullitino ko ɓayde gasani kamɓene koɓe ruttitoɓe goɗon hofgo suka debbo taw kadi ko activiste ɓurɗo wonde réseaux sociaux animatrice Fala Fleur mo ganduɗa ko ndeyi Fatou Fala mo ganduɗa nangganoɗo ken won joni lebbi 5 ne waɗa e kaso guila 7 lewru juin 2023 gandi ñande 12 octobre darinoma yeeso ñawowo o ñawore makko noon dirtinoma ha comme no hankini taƴanama lebbi 3 ferme e kaso kono heccanke o ruttitima toon to commissariat taw kadi ganduɗa hettedemo e dossier goɗɗo mo happa ɗum noon fonno ko yaltude kaso o ruttitima kaso gam fadde ñawore makko 3 ndu lewru e oɗon dossier mo fadi o saaha mo gonɗen to Mboro ko fitina mawɗo hanki waɗi toon to Darul Khoudoss finnoɓe toon moɓodiri gam hollirde metti mumen ko fate banggue yebede e damditte mabɓe ko wona ɗum ko kadi e gaz woni ɓundu mum fuccitindu taw kadi jeeyi sababu taw ko société industriel mo ganduɗa ICS ɓe kolliti yiddeɓe ko on ndi iwata ɗon kono kay police nottima en ha gaz uji gulɗi jawa diwi hen wi horizon sans frontiére ngal cetal ngal HSF ɓe kolliti ko ene tolno 100 Sénégal najo hen goto ko debbo ene juuki toon to nokku biyeteɗo Asmak ene tawi nder Niger guila 7 octobre ñande kala aɓe gullito laamu leydi Sénégal ɓe giwi ko toon to Algérie ɓe bedda koyeɗen ceene goto e mabɓe nottortoɗo inde M Diallo ko jogui konngol mabɓe wullitima taw wulliti koye dow inde
Boubacara Sey gardiɗo ngal cetal ngam hollirdeɓe oɗo saaha caɗelɗe ɓe guuri toon woni mabɓe ko ñawɓe cellani ñamde ala jaram ala ɓe guuri tan ko mettuɗama ɓe jano ko dañoyde kono ɓe garti koɓe towa ɓe ñaagui noon laamu leydi ndi Sénégal konde wallataɓe ballal timmugal no feewi jamra holliti accirta noon tan Sénégal mum ene bonne taw kadi haalata ɗum ko sériji e kala saaha jaltoji nder leydi Sénégal ha tenti noon oɗo henna séri moɓe mbiyata cœur brisé mo ganduɗa taw koye piscine goto woni lenna ko actrice goto hakkude gorko wonnoɓe piscine ne mbaɗa hen gueɗe cofɗe no fewi taw ne kollira hen ko wayno bin bin gueɗe goɗɗe kala ɓe kolliti ko sukaɓe rewɓe e worɓe tokosɓe jeeɓata teleji gendi leydi ndi Sénégal kala kene yalta hen yo won hunde moƴƴude no fewi noɓe darorino ɓe kaaɓi séri ɓe séri en fidèle kono ne kadi ɓe kaɓorto oɗo henna séri haɗe ɗo henna gueɗe kala ndewa lawola Makhtar Ba gonnoɗo jagorɗo coftal ɓalli gendi leydi Sénégal toɗɗama woni président COP ngal cetal haɓoto ko fati banggue doppage wonande ɓen to banggue coftal ɓalli kala kay tuppude ɓandu mum ko ala hen beele daña force wawde kay wadde coftel mum no fotiri ni nogase joyi hanki to joɗorde UNESCO Paris ko toon woni ko toɗɗa laamu leydi Sénégal kala wi'imo yo jogoro a jaam caggal ceergol kuɓɓam ɗam courant Senelec leydi Sénégal Mamadou Ndaw kam tambi ngalɗon cetal o holliti kala yontere aɓe daña 4 ha 12 taw kadi ganduɗa ko plainte wullittoɓe facture courant ne seeri ha ɓurti ha tenti ɓen joguiɓe wayafal ɓe kolliti ko caɗele mawɗe ɓe guuri hen sibi kutana toonne kadi ko jangguino Qur'anul Karim goto waɗa garde à vue jeeyi sababu noon kanko on to nokku biyeteɗo sibi fas noon kanko on biyeteɗo ASEC taw kadi ko jangguinowo waɗa garde à vue ɗum ko caggal jaltugol aduna almudo makko mo biyeteɗo te Ndiaye no wawde Tidiane Ndiaye taw kadi maayi koye nder suudu baydaji ndu ɗo almuɓe gonata ɗo taw kadi koye rafi kono ɗo saaha hewɓe kollitine gasa taw won piggal rewi hen kono ko wawi wonde kala ko loskoji goni e jokkede hen kanko mo tawi juuɗe ɓeena gendarme aɓe caggal loskoji ne hen cummuji musɗi baɗɗi toon to Ferlo taw kadi cummuji ɗi giwi koye Ferlo to nokku mo mbiyata ɓulel ha fayma toon to kooli sendu ko noonne kadi netta ɗiɗon nokkuji kala ha fayi toon to ɓulel kaaƴe ɗon ha fayi ɓulon kaaƴe wonande oɗon cum noon bonni huuɗo e leɗɗe no fewi waɗani mayɗo ni gañiɗo kono kam ari ha e galleji ɓe remannoɓe guerte kono kam dañani ko bonni to banggue guura kam kono ɗo sa teskama cumo ɗeɗo balɗe kala omo suppito e nder ɗiɗon nokkuji kala jeehetena ko toon to leydi Mauritanie sen giwi Sénégal jehen ha to mbotta juuroɗen musidɗo men Amadou Isaga Kebe mo ganduɗa sawtol mum ne hewno lumbade e jayde men Weltare TV kala takkusana oɗo saaha so yonti to Nouakchott Mauritanie tawiten toon ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja kabruji men gendi leydi Mauritanie Alhassane Oumar Mbodja assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu sar Abdullahi sar kabruji men ɓurtintuɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñallawma hande o naasaane nogas jogom yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati gartaten koye jillu mawɗo leydi Mohamed Cheikh Al Ghazouani wonno toon to Bruxelles kanko dey e ñande kadi hono jeslare nogas e joyyi lewru yarkomaa ujunaji ɗi nogas tati toon to joɗodde Union européenne o wawi kadi ko yindede on chef de politique étrangère de l'Union européenne biyeteɗo hono Joseph hono Borel ɓe mbawi noon kono yewtude gueɗe kewɗe no fewi hani e coopération leydi kono Mauritanie e Union européenne o e gueɗe kadi carihiɗe no fewi ko fate kono dongre nde hani e caggal taw ko leydi kono Mauritanie kanko gardiɗo leydi ndi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ñande mawbare kikiɗe toon to Bruxelles o wawi kadi e yewtude wona toon taw kadi ko oɗo forum bonno toon taw kadi yuɓɓin ɗum ko Union européenne e nder nden mbadi sosde ko nande kadi e wawde kono wadde kono jokkodiral e ɓen joguiɓe
waddu koppereje e nder windere nde kala ko fati noon e waɗoɓe guila e laabi en ha ko toppiti ko fati kono cellal hani ko fati ko fati e jangde hani e bittugol taw ko science e wadde kono e ɗen laabi taw ko laaɓe jorɗi en e wadde kono ɗin kadi taw ko matériaux ji de construction taw kadi ko wadde laabi won e ɗin e kadi ko fati kono énergie hani e si énergie woni fewnoɓe ko nande kono jamɗe hani asieji kanko noon gaddude kono leydi ndi o wawi kono yewtude toon e ñande jaslare nde subaka oɗo taw ko président du conseil européen biyeteɗo hono Charles Michel ɓe mbawi yewtude gueɗe kewɗe no fewi caggal ɗum o ñande mabare toon to joɗɗode union européenne o wawi kadi ko jokkodirde e wona président de commission européenne taw ko madame Ursula wona der Leyen kanko de ɓe mbawi kono yewtidde hani e sifodirde taw kadi ko document ji ɗiɗi hen goto yoɓiti koye plan d' action fatude e ƴillitagol ma won noon qima mum 37 taw ko million kalis euro document goɗɗo o noon faati koye ƴillugol ko fati e wona ɗiyen taw kadi ko infrastructure taw kadi ko production ko wiyete kono hydrogène vert ɗo e nder leydi kono Mauritanie jagorgal leydi kono Mauritanie ko fati hono équipement e transport Mohamed Ali Wul Sidi Mohamed wawi ñande mobare kikiɗe e nder kadi taw kadi ko baru jagorde taw ko leyɗele arabeɓe ko fate e ya garta woni hono transport taw kadi fati koye e liggey e ɗen jagorde o wawi kono jottodirde e jagorgal kono leydi hono Égypte ya garta biyeɗo ɗon Kamel El Wazir ɓe mbawi kono yewtiden ko fati hakkude leyɗele ɗiɗɗe e jokkodiral mumen taw kadi ko moƴƴal hani ko fati hono e ya garta kamɓe jagorde ɗiɗo ɓe mbawi kono yewtide hen kadi e gueɗe ɓamade e taw kadi oɗon cadre taw ko projet ji noddirteɗo tram wayis mawɓe mbawa kadi taw kadi fandare nde ko wawde kay wadde yindirde e koye mabɓe kamɓe ko jaggogal ko leydi hono Mauritanie ko fatti équipement et transport hani e société noddirteɗo Mukawi Loum taw ko arabeɓe fati koye e wadde kay taw kadi ko gueɗe ɗin projet ji bawɗi wonde taw coopération hakkude kadi ko fatti e domaine ɗin laabi taw kadi ko laabi taw kadi ko ɗin laaɗe jorɗe hani e wawde kadi mahde kadi won ɗiyen laabi haɗi e pomuji foof kanko noon jaggolgal ngal Mohamed Ali Wul Mohamed o wawi kadi kono fottude e équipe société goto noddudeɗo Mukawi Loum taw ko société arabeɓe o wawi kadi famnede ko yahata e oɗon société ko e guila nden ha e oɗon saaha nde ɓe jooɗiɗo e ɓamde kadi won ɗino ko ɗen peeje ɗo ko landaji kay politique mo leydi kono Mauritanie mbawi kono wonde ƴettude pellital kadi artude kadi e wiide kadi ene waɗa seppoji mum ɗeɓe mbaɗanno ɗi e gam kay jaggande ko leydi kono Palestine e banda Gaza o junggo e wiide wonde kadi ko watte toon ko gueɗe kamatino ko Israël waɗa ko ɓe jaadani hen kamɓe noon landaji ɗi noon mbawi wadde hono bayyinago mumen ko fatti e batu ngoɓe juɓɓinogo ñande mobare e taw kadi ko kikiɗe ɓe ƴetti hono pellital kay wadde kay artude kadi e wadde seppoji mabɓe e jaggande taw kadi ko leydi taw kadi Palestine ɓiɓe yummiraɓe mabɓe e ko watte toon guila génocide o ha kadi e injustice batte ɗo e wadde kadi e wiideɓe kadi kamɓe noɓe kiɓirani on no bayyinago noon e ɓe mbi wonde kadi kamɓe aɓe mbawi kadi ƴettide ɗum taw kadi oɗo plan d' action ɓe mbawa kadi ko toppirade ɗum no fewi e nder batu ngu noon ɓe kamɓe landaji politique ɗe jetti dibnande kono leydi kono Mauritanie e darde mum mantinde gam kay dardade mabɓe e wiide kay ko watte ɗon ko guilani e leydi Israël ɗoftaki ko wiyete kono droit de l'homme ko e ɓen taw kadi ko falastinaɓe ɗum noon aɓe noddi e dendagal kamɓe ɓesgu ngu nde kadi nde darto e mabɓe kadi aɓe nodda kadi e windande nde kadi nde ɓe mbiyata kadi ko watte toon ko e leydi hono e Palestine ko jaadaki hani taw kadi ko banda Gaza ɗum noon yoɓɓe goppu ɗum ha laaɓa ceer to leydi hono taw ko Mali ene wayno hono Mauritanie kayinne e dañi toon taw ko ambassadeur Kesso Poul wawi kadi hono joƴƴini toon taw kadi ko lettre mum de création gam kay wawde wadde toon taw kadi ko joɗa toon joɗno leydi hono Mauritanie to leydi hono Mali ɗum noon ko ambassadeur Kesso Poul ari e toon to leydi hono Mali ndi
kanko noon o wiyete ko cheikhna taw kadi ko nenni Moulay Zeyna ko kanko tigi to woni taw kadi ko ambassadeur ene wayno mo leydi kono Mauritanie toon to leydi kono Mali jaɓɓima toon noon ko secrétaire hono mabɓe taw kadi ko fatigue et des affaires étrangères et de la coopération taw kadi ko international biyete kono Seydou Koulibaly ɗum noon ko ñande amde nogas tati lewru hoɗo koma ujunnaje ɗiɗi nogas tati ɗum noon o woni toon taw ko ambassadeur o wonini toon leydi kono Mauritanie oɗon jaɓɓi ɗum wi kadi ma ɗoftumo kadi e kala ambadi e kala sifa haɓa wawa kadi timminde golle makko no hannirta dayete niyete Sar Abdullahi Sar ko ɗum on tonguɗen ɗo e habaru e nder taw kadi leydi kono Mauritanie e ñalawma taw kadi ko hande o bon noon ko edande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo sarlo gam weltade ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi ndi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali mission jaam laafaji mbulaji rendinoɓe sembeji men nder leyɗele ceertuɗe gam tawede to leydi Mali guila tan 2012 ha yettiɗo walla 2013 ha yettiɗo hen gam yidaddude jaam e nder leydi ndi ɗum noon ko caggal nde hoɓel mo Touareg ummiti banggue kiidala yantude ngade pelle joguitiɗe armeji nottortoɗo jihadiste en kañumne gummiti banggue hakkude leydi to jeeyi sababu noon leydi Mali dañi jiiɓayru mawdu no feewi ɗum jeyno sababu ɗin laafaji mbulaji ardeɓe toon beele jamne duumo e nder gendi leydi ndi caggal mum noon laamu leydi Mali ɗaɓɓirino ɗin laafaji mbulaji ne jaltata leydi ndiɗo saaha caggal duuɓi jonɗi no feewi ko sohlano ko heɓaka no fotiri ni jeeyi sababu ngal nandiral daña hakkude mabɓe kamɓe kala ɓe ciifi kono kadi ngol jaltugol laatoto ko mayirɗe ndeɗo hen hittande woni ɗo ha capantati go lewru décembre ko wona ɗum ko noon ka militaire mabɓe taweteɗo toon to Tessalita ha to Adel Haka kame kiidal kala ko heewi e ko taweteno kene tolno ujunnaje joyo e temedde jeetato e ɗiɗo kay mission taw kadi ganduɗa ko ɓen hakkude civil e militaire mbawi yaltude leydi ndi ñande nogas e nayyi woni hecci hanki o wi Anna Dolo taw kadi koye dow sawtawol Fatimata Sinko Kaba ko on holliti ɗum ɓe jalti leydi ndi ɗum ko hecci hanki o kono kadi ha hande won heddiɓe ɓe nde ndewi ndi taggude bagasuji mumen ko ɗon noon laamu leydi Mali tuumi wonande koñinkoɓe laafaji mbulaji tawete Tessalite ha toɓɓeɓe hokkala wonande accude ka militaire ɓolo taw kadi kañumen e koyemen cuwa yettade toon ɗum noon firti ko roɓel ɓeɓe noddirta seɓɓitiɓe ne mbawi wonde ɗon keɓta ɗon mbaɗa ɗon gueɗe cofɗe no feewi ɗum jeeyi sababu herƴo hande o ɗeɓɗo heƴƴude seeɗa hakkude wonande koñinkoɓe jamɓe loni kame laamu leydi Mali to Tombouctou transport hakkude Tombouctou transport hakkude taw kadi ko to leydi to hakkude Tombouctou kame Raharousa taw kadi koye lawol mofti jeeyi saabu lawol mofti nokku faade mo mbiyata Arbiche kene wona temedde ɗiɗi sac maaro taw kadi rimduno ɗum ko otoji panoɗi toon to Arbiche ko ɗin goni tettaɗi nawa e nokkuji ɗi andaka ha ɗo kene fota wonde temedde ɗiɗi sac maaro on kaylitaɗo e lawol mum anda kono laamu leydi Mali waɗi hen loskoji jaƴƴi no feewi ene tuma noon ko pelle bandiji mbawi wadde ɗum beele mbawa yeytude ɗum e nokkuji goɗɗi walla paano ɗum yoga e nokkuji goɗɗi hoorejo jagorɗo leydi Mali hoorejo jagorɗo leydi Mali woni Shekela ko gela Maygaw holliti gouvernement mo leydi Mali yejjitta abadan ɗen koninkoɓe wadɓe fiyande mumen ha timmi taw kadi nden fiyande koye jambaragal ha ganduɗa jomumen keddi hen acci rewɓe hesniɓe acci bayeji taw ko tokosɓe fotɓe yaade école maɓe daro taw kadi darde tinde taw ɓen rewɓe kattotako worɓe mumen to banggue baɗal financement ji ko noon kadi ɓen sukaɓe ma mbaw duusede no feewi taw kadi o haaldi kan haala koye gardiɗo rewɓe e veuve en taw kadi ko Fatoumata walla mbiyen ko madame Coulibaly
Fatoumata Keita kam e woɓɓe kala ɗum noon ɓe baddi hen yewtere yanje no feewi Bamako leydi Mali ko moɓodiral fond koppareje ngam wallidde Palestine to banggue leɗɗe ha e ñamde kala ɗum jeeyi sababu ngal moɓodiral on campagne waɗama to Bamako lamorgo leydi Mali moni kala ko wawi daña ko rendini ɗum ko caggal nde hoorejo jagaɗo gendi leydi Mali holliti leydi Mali wondi koye Gaza tene kadi ne ɗurni no feewi wonande Israël ko waɗata jamma e ñalawma ko nde tawno ko génocide bonɗo ɓeɓe mbaɗata faade ɓesguji Palestine naɓe sengi wi to leydi Mali paɗena koto Guinée Conakry zere coréenne ko wuuro manggo tawetego e lawola faade toon to leydi Côte d'Ivoire laamu leydi ndi waɗino erago kala kaymon yeeye leɗɗe pharmaceutique taw koye jeereji e beddaji e booli kala yo andu ma laamu ngu ummono haare mawde wonande jomumen elle ma wi kaɗon haala ɓen waɗoɓe ɗum ɓe tinani hanki noon ko kippo ko hanki noon ko otoji kewɗi ɗi hinde pikkoba ko hen gendarme aɓe mbanji e wuuro ngo kala kay jeeyanoɗo ɗen poɗɗe galleji ha e nokkuji kala fuftina ko aɓe dogga tan ha e nder jeere kamɓe kala toon ɓe juuka koɓe temedde hanki kikiɗe ɓe darima yeeso presse saabu aada leydi Guinée so bandi mum so gujjo mum kala nanggaɗo daroto e yeeso presse teni kadi haala no wujjiri no waɗiri kala gendarme kañumne haala ko jeeyi sababu ko nanggui ɗuma nde fuɗɗo daroyade yeeso procureur weddoye toon to kasso goɗɗo kaya mo yaltani kaso hanki koye dossier oye gila vogui mo ganduɗa ko jagorɗo e laamu Alpha Condé hanki darima yeeso suudu ñawore kono avocat ji makko garani ɗum jeeyi sababu ñawore makko dirtina ha go lewru novembre fandu so jomiraɗo haaji Niger CEDEAO yatiri caggal ɗum ko CEDEAO nde hollinno ma gembo koninkoye mum jaaha kay ɗuftoya toon ɓeɗo hen koninkoɓe waɗɓe kuddata kene tolno tan joni e lebbi jondi seeɗa guila nogas e jeegom juillet guila nden ko ɓen jooɗi hakkude Bissau Dakar Abidjan ko ɓeɗo hen tambino haala ka kono elle ma wi kan haala fiyama hello caggal keddoɗen koye Niger suudu sarɗiyeji walla mbiyen suudu ñawore ndu leydi Niger rokkiri yamirore jaltugol kaso chef d'état majeur de l'armée Souleymane Salou mo ganduɗa dumbanoma guila 2018 taw kadi wo dumbira ko ñaawa ko duuɓi 15 kaso taw jeeyi sababu ko tumedemo e kuddata mo laataki bannoɗo 2015 on gorkajo mo duuɓi 70 hollirama yo yaltu kaso ɗum ko hanki o to Burkina Faso nogas e joya octobre hanki o ko fiyande mawde no feewi armée leydi ndi waɗi kilométre uji 7 hakkude juɓo ɗum ko caggal nde finoɓe juɓo wuuro fulɓe tawetego banggue funnague leydi ndi ne kewi wullitade e kala saaha won worɓe joguitiɓe armée ji araɓe ɗo ne mbaɗa e men gueɗe cofɗe kamtoriɗe no feewi ɗum jeeyi sababu noon e renseignement mo Burkina Faso ɓe ƴetti en renseignement haaɓe gandi kay ɓen ɗo giwata ɓe bettiɓe koye base mabɓe ɗo ɓe pewjanno ɗo ɓe janiroyi toon to jibo ɓe jurmakiɓe hay seeɗa ɓe nderguiti tan ko ha laaɓi haaɓe nderguitini marmitaji gonnoɗi toon hayen goto fiɗɗani haya nofuru wotoro to leydi Côte d'Ivoire ko fate concert yimyanke ngana nottotoɗo Salif Keita mo ganduɗa dande welde no feewi tijja ko Abidjan ñande 17 novembre kono noon mouvement Kanousso taw ko ɓurɓe ɓattade RHDP mo Alassane Dramani Ouattara e gardogola Zango Coulibaly ɓe kolliti kanko on biyeteɗo Salif Keita yimyanke jiɗɗo wadde welnere mum nde hinde concert 17 novembre fandu ɓe bismakimo e nder leydi ndi jeeyi sababu ko waɗino discours yennudemo laamu leydi Côte d'Ivoire kanko on nalanke malinajo ɓe kolliti nden hirde waɗata kala ne waɗi kay koɓe bonnoɓe nden hirde ɗum noon koye kaldigal waɗa beele ma laato walla laatota ko ndeɗon hirde nde Salif Keita yiɗi yuɓɓinde jamma 17 novembre toon to Abidjan mango keddotoɗen koye fannuji Côte d'Ivoire Burkina Faso ko fate gendarme aɓe ɗiɗo jeeyaɓe leydi Côte d'Ivoire nangaɓe toon to Ouagadougou coka toon to Ouaga
gila nden noon koreji mabɓe ne ɗaɓɓira laamu leydi Côte d'Ivoire nde ɓeena mbawata ƴewnede peeje ha mbawa ɗaccitede kola ɗum ko noon jigiɗo konngol gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire woni Amadou Coulibaly o holliti ɓe goni koye kaldigal to banggue diplomatie beele kadi ɓen mbawa ɗaccitede nangaɓe kentol no joni e lebbi ɗiɗi cuwa tawa ɗaccitede to Nigéria kene tolno capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo taw kadi ko jofaɓe peɗeli dillata koye cattal LGBT gorkati en kame debati en kamɓe kala ɓe mbiyama teɓ hen capanɗe joyi e jeenayi ko gorko 17 ko debbo kono 21 e mabɓe kañumen kaali ha celli ko ɗum ɗon kamɓe noon ɓe tawtorno ko manditare dewgal worɓe ɗiɗo ɗum wandi ko toon to nokko mbiyata Gobe ene tewe nder état mo Gobe ko toon ɗum waɗi gila tan 2014 teskama dewle gorkati en e debati en e nder leydi Nigéria kono kadi kamɓe kala mbiyama teeɓa ha tenti e nder état mo Gombe kame nokku état mo Nord ɗo julɓe ɓuuri hewde ɗo sariya ñawira kono kadi serane kala saha aɓe daña hen caɗele mawɗe no fewi. Union africaine hesɗitini e rango taw koye président commission Union africaine erima leydi Gabon nde yawnoto artira e laamu ngu e juuɗe civil en ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi coup de temps 3 lewru août taw kadi koye salade laamu Ali Bongo o ndimba mo ganduɗa catal tambingal sumgoji lendi hollitino ko kañum a gañi no to Tunisie moɓodiral hanki taw ko mobde sukaɓe ene jima yimre gendi leydi Palestine ene ñantugal leydi Palestine ene juɓɓina comme genre cinéma ene mballa wayde leydi Palestine ɗo sukaɓe tokkosɓe pittali men guettite jamma e ñalawma ɗum leydi Tunisie holliti darde mum ko wallidde leydi Palestine beele yalta e ɗeɗo hen caɗele to leydi Maroc. La banque européenne walliti leydi Maroc kene tolno e 150 millions koppareje euro ngam leydi Maroc hoccidira e caɗele ƴellidde faggonu mum ha tente ndeɗo hen yerɓande leydi nde séisme arnode e nder leydi nde paɗen koye joolam jaberi to kera lamorgo leydi Égypte Emmanuel Macron hoorejo leydi France caggal nde waɗi jillo mum toon to Israël ha to Ramallah hakkude muɗum e Mahmoud Abbas yeehi ha toon to Oman Jordanie hakkude roi Abdallah wattidi koto Caire hakkude muɗum e Abdel Fattah al Sisi ko toon wo fodi maw ittu navire mawɗo no fewi taw kan laana ko laana militaire taw wonata hen ko hôpital paddoto Gaza ngam wallitoyde Gaza winaɓe ɓe ganduɗa hande o goni koye kaya mbeya musa no fewi ɗon ɗo carburant ala e nder Gaza ɗon noon hôpitaux ji kewɗi hande guddi ngam caɗele kuɓɓama beele wawde safrude ɓen taweteɓe toon Iran jofima peɗɗeli Israël waɗi génocide bonɗo fade Gaza ɗeɗo gueɗe guila tan 7 septembre ha yettiɗo ɗo jaraten kene tolno e ujunnaje 650 eko fawi neɗɗo fittandu mum ittama e nder leydi ndi taw ko ɓuuri hedde ko sukaɓe rewɓe. Joe Biden horeji leydi Amérique holliti ne yedditi beele limore nde Palestine yaltini nde ko limore gownude walla ala. Irak waɗi ñalawma Bagdad rendinde koppareje ngam neldude toon to Palestine beele wallidde ɓe guilay médicament ji ha e ñabɓele ngam Gaza winaɓe Hamas ko yimɓe tampuɓe no fewi oɗo saaha gonnaɗo Israël jofima peɗeli leydi Turki ene wallita seɓɓitiɓe tawete to Hamas ɗum ko caggal Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turki nde holliri haytini ɗanle mum kala faade toon to Israël ñiŋi no fewi Europe naɓe ko naafigueji ne waɗa corti ngam faade toon to Israël ten gandi gonga kalata kanko o yiiri Hamas ko fedde gendiyankoɓe dariɓe rende ndimagu mumen e leydi mumen so tawi tan leydi mumen yaɓɓaka toñata hay goto ɗum ko konnguli Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turki. États-Unis de Amérique nokku moɓe mbiyata état miyana toonne kadi ko pellowo goto felli e nder bar goto o yoɓima pittali 21 fittande o gañi hewɓe kanko noon ko ancien koninke o wonno o anditama ko noon ala kala losko wongo ɓurningo feñje e ɗengal ɗon baɗɗala États-Unis de Amérique
ɓurɗo ɓattade Donald Trump nottotoɗo inde Louisiana Mike Johnson woni toɗɗaɗo ɗum ko 25 octobre hanki gardiɗo chambre américaine représentant oɗo saaha beele golle ɗe Joe Biden yiɗi waɗande Ukraine ha fermata Israël ma laato walla laatatago ɗo tan e hitande payi koye sumgoji caggal kay ko ndun suudu congrès jogori tajje on hattan walla ala te noon toɗɗa ɗo wona e partiji walla ni yaadiɓe Joe Biden ɓuri ɓattade ko Donald Trump leydi Chine leydi mawo waɗi waylo to peka ɗum ko jagorɗo konu leydi ndi jagorɗo hakkude leyɗele majjunoɓe oɗo saaha kañumen guittama e poste men waɗi waylo mawɗo no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Sar kettimalaki jaam yo jaam Allah a hiran hen